Ɗo kadi hannde, malheureusement, ko fii Tola Ba. Malheureusement. Malheureusement, ko fii Tola Ba. C'est-à-dire, ñande mi yeetike mo, yo accu. Voilà, waɗe cœur ji ɗin parce que live on no signalede. Mi yeetike Tola Ba, yo accu men wona focus e o combat. Adversaire amen on ko CNRD. Ko adversaire gooto men jogii ko CNRD, ko ɗum men doit kippude fii muɗum. Hina fii Cellou Dalein Diallo. C'est-à-dire, hina e politique wona la Guinée. La Guinée ko transition keso fokkiti. On transition keso, c'est-à-dire, force vive on, si tawi ɓe wonaali plus fort, ɓe waawata géroyde. C'est-à-dire, UFDG no hatonginni e force vive on fof. Force vive on no hatonginni e UFDG e ANAD on kadi. Malheureusement, on tigi artayno ɗo kadi jaka wola fii Tola Ba. Mais hannde, mi faala yo nde yewtere ɗo wonu une dernière fois. Sina ɗum haray mi faami kanko, c'est-à-dire combat makko on haray iwti ko woni noble ɗon, haray ce n'est plus noble. Parce que aujourd'hui, nous avons besoin de toute l'opposition, kala dartiiɗo CNRD hiɗen hatongini e makko. Hannde, Faya Milimono, ko kanko e opposant jo. Waɗe cœur ji ɗi moƴƴa parce que hiɓe signalde live on. On anndi ɓe jooni hiɓe woni focus e page on, ɓe yiɗa yewtereji ko on tigi yewta kon. Donc kala ko mi ari mi programme tun ɓe waɗay ɓe signalay. Donc haray onon kadi, faame ɗum ɗon waɗon cœur ji ɗin quoi. Donc min mi araali ɗo fii ɗaɓɓugol buzz. Je m'en fous. An Tola Ba hiɗa anndi min hina mi ɗaɓɓo buzz. Min ko mi ari ko anndingol jamaa ɓe wonɗa bonnude hakkille mum ɗen, wondema an Tola hina Allah. C'est-à-dire ko wonɗa wolde kon, koko an, voilà. Haray noon, yewtere nden ko obligatoirement ko ma mi yewta. Ɗum ɗon hina an tun. Kala blogueur je yaltuɗo ɗo, inni aybinay président Cellou Dalein Diallo, min mi waɗay réplique. Wonɗo wo wonɗo. On faami? Donc, haray noon min, ko mi inni, c'est-à-dire, kanko Tola Ba, ko yo accu o waɗa focus e adversaire on. Si tawi hawri, himo anndi wondema Cellou Dalein laamoto walla laamotaako, ça c'est son problème. Yo maran ɗum ɗon hoore makko. Menen meɗen anndi hina o Allah, ko Allah hoddirta. Si tawno ko Allah nun, haray no fewndo CNRD alaa ko palais Sékou Touré, Mohamed 5. Si tawno nun an Tola hiɗa annduno nun ko honɗum arata janngo, a yeetotono men Mamadi Doumbouya. Donc aujourd'hui, a darike a inni wondema Cellou Dalein Diallo, c'est-à-dire a waɗi mo, c'est-à-dire a réduisi mo au néant, c'est-à-dire ko zéro. O alaa stratégie hay fuy. Bien. Maintenant, min e woɓɓe goo wiiɓe région ji ɗi nayi, la Guinée alaa ɓuri Cellou Dalein fewndo ɗo. Jooni kanko non, o yeetaaki ma wondema ko rebelle jo. Waɗe cœur ji ɗin, parce que mi wata waɗde cœur ji ɗin. Waɗe cœur ji ɗin. O yeetaaki ma ko rebelle jo. O yeetaaki ma ko terroriste jo. Kanko ko innuma ko démocrate. Kanko ko innuma ko instaurugol démocratie la Guinée. Ko ɗum woni combat makko on. Kanko ko inni qu'il ne va pas gouverner par les armes. Kanko ko inni, c'est-à-dire ko la Guinée ko rewrugol voie légale, o laamoro la Guinée. Kanko ɗum o inni. Ko hombo hatonginni e Cellou? Ko peuple de Guinée conscient, annduɓe ko faala. Ko kamɓe, ko menen annduɓe ko faala kon. Ko menen hatonginni e Cellou. Parce que menen ko no wa'i non, ko non men faalira. Maintenant, si tawi hawri ko gere laamu ngun hettorta, on gere ɗon ko menen waɗanta mo. Menen. Ko an non Tola, an kadi a duwano tawtude e ɓen waɗaynooɓe on gere ɗon fii yo la Guinée heɓu jam e kisiyee. An Tola. Pour l'instauration de la démocratie, hiɗa duwano taweede. Motsori Bari, ɓe déclari hoore maɓɓe, ɓe woni prêt kamɓe kadi pour waɗugol gere fii no jam e kisiyee heɓora neweede, fii yo démocratie heɓo la Guinée. Min miɗo woni prêt fii yo démocratie heɓo la Guinée. Si an Tola ɗa woni prêt ko démocratie. Donc haray non ko honno faamondirten? Enen ɗon hiɗen duwano wonde sur la même longueur d'onde. Ko enen duwano faamondirde, enen e heddiɓe ɓen fof, jonnindiren juuɗe. Waɗen sifa ko ɓe waɗani Alassane Ouattara kon. Yimɓe makko ɓen tigi tigi faamondiri. Ɓe inni ko ɓe waɗay gere on haa Alassane Ouattara jooɗo. Mais hara hina kallitugol. Hanki ko contre régime wonnooɗo ɗon o, Alpha Condé. Ko on, hanki ko wiɗen ko troisième mandat waɗata. Donc hannde noon ko honɗum? Ko faalaɗen, ko wiinoɗen wondema oɗo ɗen ɓay o ari, kanko o jamfi en en fof. CD o jamfi en, an tigi Tola, tu étais pour Mamadi Doumbouya. An tigi, tu étais pour Mamadi Doumbouya. Min kadi, j'étais pour. En fof CD ko a neɗɗo, hari ɗa woni pour. Parce que si tawno nun hara ɗa annduno ko arata, a wonantano Mamadi Doumbouya gila au début. A yettotono jama on fof an a tawaka. Mais kono ɓay ko a neɗɗo, ko a banu Adama, c'est compréhensif. Mamadi Doumbouya ari jamfike en en fof. Ala weesuɗo jamfeede. Ala mo wawetake jamfeede. Mais là maintenant, moi, ce que je ne peux pas comprendre, c'est que ko accusation ji ɗi wonda accuse de Cellou Dalein ɗin, alors que lui, il n'a pas trahi le combat. Kanko himo jokki ko andira kon. Ba Mamadou ko andirnomo kon, ko ɗum o jokki ha joni. Kanko himo jokki combat makko on. Ha hande Lagine meeɗa heɓude sifa o parti ɗo. Fewndo ko jonna parti on, e fewndo ɗo ko parti on fewndi ɗo, ça n'a rien à voir. Parti on est bien installé, niveau national et international. Ɗum ɗon ko parti politique. Donc, si tawi no joni hiɗen faala parti rébellion, ɗum ɗon kadi ko enen waɗata. Ɗum ɗon ko enen waɗata ɗum. Et maintenant, toi, tu dois faire partie. Déjà, on a créé un mouvement qui s'appelle FRAPP. Donc, maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? C'est que c'est de s'associer. Voilà, il faut wallindiren, jonnindiren juuɗe. Iɗen anndi na e politique wona. Tertoɗen les gens qui n'ont pas trahi le combat. Sifa Cellou Dalein en. Sifa Aliou Ba en. Iɗa mantude. Est-ce que ko mantirɗa Aliou Ba kon ko fi on ɗum? Ko parce que il n'a pas déçu. Ko parce que himo jogii combat. Mo woni e waɗde combat on ɗo noble. Buy innay wondema Aliou Ba e Cellou Dalein, rapproche no woodi hakkunde maɓɓe. Non, mo bee no jogii parti mum on. Oɗa ko modèle, ɓeeɗa ko UFDG. Mais ko honɗum woni hakkunde maɓɓe? C'est-à-dire, ok, mi noddite on. Mi noddite on. Je suis en live. Ko honɗum woni hakkunde maɓɓe, Aliou Ba e président Cellou Dalein Diallo? C'est que ils ont le même combat. Combat mo ɓe woni e waɗde on. C'est-à-dire Aliou Ba no jokki laawol ngol, Cellou Dalein no jokki laawol mum ngol, mais kono pourquoi hi tawi hawri yimɓe ɓe no nandi? C'est parce que no wayi wa si tawi hawri a inni gauche et droite, parti gauche et parti droite, no wayi wa si kamɓe ɗiɗo ɓe fof ko droite ɓe tawti. Ma ko gauche ɓe tawti. C'est exemple ko wano no wata wonirde. Parce que kamɓe tigi, kamɓe ɗiɗo, ils ont les mêmes visions. C'est-à-dire, c'est instaurer la démocratie en Guinée. Instaurer la démocratie en Guinée. Ko ngol laawol ɗon ɓe woni. Aliou Ba, ko e ngol laawol woni. Cellou Dalein, ko e ngol laawol woni. Ko ɗum waɗi, les chemins se croisent. Maintenant, an, si, voilà, waɗe cœur ji ɗi moƴƴa parce que hiɓe empêche de live. Waɗe cœur ji ɗi moƴƴa. Hein? Donc, si tawi hawri kamɓe, hiɓe ɗumannade, comment dirais-je, hiɓe etade etete ɗin fop pour instaurer la démocratie. Joni noon, enen normalement, ko woni ɗo enen waɗde? Ko famondirgol, enen kadi etoɗen, ko honno waweten imposirde des hommes. On a besoin des hommes d'État visionnaires, comme Cellou Dalein Diallo, par exemple, comme Aliou Ba. C'est des visionnaires. Ko yimɓe ɓe anndanɗa hoore ma ni, ça, c'est des hommes d'État. Hannde, min mi inni les quatre régions naturelles. Un homme d'État jogiiɗo expérience mo Cellou Dalein jogii on, mo janfaaki la Guinée. Il n'a pas trahi son combat. En yii an tigi a sifike wonɓe mo e janfaade ɓen. Et puis tu te demandes pourquoi kanko o accani ɓeeɗa. Parce que ko banu Adama. Parce que ko neɗɗo moƴƴuɗo. C'est pour cela, a wawata wiide, tu ne vas pas tolérer les gens. Tu ne vas pas tolérer les gens. Pourquoi? Pourquoi pas tolérer les gens? Si Cellou Baldé ko kaso, tawti Usu Falima, ɓe faalama janfaade Cellou. Yehi ha kanko ɓe yalti, oɗa arti ko parti, oɗa yaari to. Pourquoi ne pas l'ouvrir une fenêtre? Pourquoi ne pas l'ouvrir une fenêtre? Donc, si tawi noon kadi hawri, kanko Cellou Baldé, o wowli ko o wowli kon fof, an tigi ay ni o tuuti, o ñanti. Si Cellou Baldé waɗi ɗum ɗon, hina Cellou Dalein o janfi. Il a trahi à tout pour l'alternance. Ɓe, Cellou Baldé, na Cellou Dalein tun o janfi, ko en fop o janfi. Ko en fop o janfi. Yimɓe feƴƴinɓe mayɓe e nder ɗum ɗo o combat ɗo, Cellou Baldé janfike ɓe. Hina Cellou Dalein tun o janfide, ko en fof o janfi. Donc an hiɗa wiide pourquoi Cellou a pardonné? Pourquoi il ne va pas pardonner? Hiɗa andi ko honno oya yewti ha o pardoni mo? Hande kala nanɗo Sellu Balde ko woni e yewtude yeeso Mamadi Doumbouya, ino andi oɗo ɗen neɗɗo ala conviction. Mamadi Doumbouya si tewtike ko wowli kon, c'est parce que Mamadi Doumbouya tout simplement, Doumbouya waɗe cœur ji ɗin, waɗe cœur ji ɗin. Parce que ɓe aɓɓiti ɓe arrêté laago. Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya, kanko tigi o hoolota ko Sellu Balde handi tagge. Ko Sellu Balde wowli fi Sellu Dalen kon fof. O yaha o tuuta ɗum ɗon, o remplace ɗum ɗa fi Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya mo waɗa e fuy. Donc, mais attends, joni an yiɗa wiide wondema, t'as été le premier à wigol wondema Sellu Dalen joni iwi Sénégal, joni yaari to, yaari Côte d'Ivoire. T'as été ko an kadi woni e wiide wondema Sellu Dalen il n'est pas en sécurité. Sellu Dalen koyo andu, hay oto mo jooɗi e mum on, so o yewta e téléphone, hara ɓeya no andi. Suudu ndun ko yewta e téléphone, hara ɓeya no andi. Joni innu kadi, awa ko kamɓe sodani Sellu Dalen téléphone. Téléphone mo Sellu Dalen woni utilise ɗen, ko Alassane Ouattara sodani mo. A faami? C'est-à-dire galle ɗen fof, kala ko woni toon, il n'est pas en sécurité. Ɗum ɗon, joni noon, si tawi hawri awa kono wiruɗa noon, kono faalaɗa andinirde jama o noon, il n'est pas en sécurité. Jara hande kadi awa CNRD no warto. C'est-à-dire, ayni France no wondi Alassane Ouattara. Alassane Ouattara no wondi e Doumbouya. Joni kamɓe, an ko wiɗa, joni haray ko honno Sellu on, ko honno Sellu wawata heɓirde ɗon pouvoir. Joni andi Sellu facilitaniɓe tâche on. Joni siko mandat d'arrêt ɓe waɗi, jarahi ɓe tampa. France, Côte d'Ivoire, Guinée, ɓe fof ɓe hawtiti, joni ɓe fof ɓe woni contre Sellu Dalen. Joni noon min mi faalama andinde an tola. Ayi noon ko ɗen leyɗe ɗon tati noon hawtodiri woni haray contre Sellu Dalen leader jamen on. Ko ɗum ɗon waɗi si min inni menen min yiɗa perdude on ɗon. Menen on ɗon min wartoto fi makko. Te si ɓe nangimo kadi ɓe ande ɓe nangimo nangetake. Si ɓe nangi Sellu, ayi si ɓe nangi Sellu Dalen, hina min, hina sifa an tun. Ko des millions de personnes andinta ɓe wondema Sellu Dalen hina memeteɗo. Ɗum ɗon koye woni ko henan ma. Si tawi an tu n'es pas prêt pour ce combat-là, menen meɗen woni prêt. Menen iwtirɓe ɓaawo Selluɓe, menen faalaɓe Selluɓe. Mi handinte noon wondema Guinéen ɓe moƴƴuɓe ɓen fof, Guinéen ɓe anduɓe ɓen ko faala kon fof, foppi no faala yo Sellu Dalen ardo Lagine. Foppi no faala yo Sellu Dalen ardo Lagine. Parce que Sellu Dalen ko neɗɗo mo andanɗa hoore ma ni, o golli Lagine, gilande ma o fuɗɗi golle, himo gollude Lagine. O holli fof wondema himo wawi golle. O holli Lagine wondema himo wawi mottinirde jama Lagine on fop. Seede Sellu Dalen holli capacité ji mun ɗin ko men haton Guinée mun kon. C'est-à-dire nantodiral Fouta Diallo. Yo Fouta Diallo fof hawtiti jokka hunde wotere, ɗum koye Sellu fuɗɗi. Inna ko yo diiwe ɗen fof hawtitu, inna oɗo menen faalamo. Koye Sellu fuɗɗi. Ina non ngari makko. C'est-à-dire, c'est un gars qui a donné ses preuves. C'est-à-dire ko neɗɗo dimo, a wawata an tola joɗagol ko ɓawo téléphone ma, jiiɓa ko Allah waɗi kon. Ɗum wata wonde. Teddungal ko Sellu Dalen jonna kon, ko Allah jonni teddungal ngal o jonni mo ngal, a wawata ittande mo ngal. Laamaki Lagine. Si Sellu Dalen laamaki Lagine, ko menen jibinande Lagine, anduɓe ko faala, faalanoɓe alternance, faalanoɓe démocratie, ko menen perde, ara e Sellu perda. Sellu, combat makko on, si tawi iɗen wolde ɗo fi démocratie Lagine, iɗen faala démocratie. Si tawi ha joni ɗen wolde fi alternance Lagine, c'est parce que lui, il est là. Sina ɗum hareno, ça n'existe plus. Ala ƴettowo ɗo laamu ngun, haɗa il ne compte pas sur Sellu Dalen Diallo. On o ala, Lagine fewndo on o ala. Laamiɗo Lagine wo sans Sellu Dalen Diallo wi a laamaki. Ko oɗo falɗa réduisude o néant, men sali. Tola, men sali. A wawata jiiɓude Sellu Dalen devant nous, tu ne peux pas. Mais yeeti kama, nous ne sommes pas en politique. On a besoin de tous les leaders des forces vives. Ko ɗum men faala menen. Leader de forces vives. Faya Milimono, fewndo ɗo ni, on le tire le chapeau. Nous avons besoin des gens comme ça. Hina yimɓe aroɓe ɗo aybina Faya Milimono, aybina Sellu Dalen. C'est ces gens-là, c'est ces leaders-là qui nous restent. Sellu Dalen, ko wawi waɗude kon à l'international. Aucun, si tawi leadership Sellu Dalen on à l'international, ça te suffit pas, nous, ça nous suffit. An, ko honɗum monoranɗa Sellu Dalen? Min, a anndinanno. A waɗno ɗo kadi live, wowluɗa. Han satinɗa jama o wiɗa aro e anndinaɓe. Sa anndiniɓe ɗum ɗon, kamɓe ɓe fof ɓe accita e Cellou Dalein. Ko fi honɗum? Koko winoɗa kon, wondema ko Cellou Dalein sali gouvernement de transition on waɗe depuis. Ok, a wowlali proposition mo waɗɗa on. An Tola, a wowlali proposition mo waɗanɗa Cellou o. Alpha Condé nelima ya yaw hiida e Cellou. Waɗanamo proposition. Si onon, ɓe anda ɓen koye ɓe andu dey. Alpha Condé nelimo, inni wondema ko kanko o hooli. Kanko yo yaw o yeeto Cellou, yo Cellou accu. Kanko Alpha Condé o wona président de la nouvelle transition. Cellou Dalein wona vice-président. Kanko o waɗa transition Alpha Condé, après non Cellou laamo. An Tola, ko on démarche ɗon wonnoɗa wadde. Mi innima, hina e politique wona, terto fi Cellou Dalein, terto fi Cellou Dalein. Ko wadduma e Cellou Dalein, ko parce que Cellou Dalein watama jaabade, wawatama wiide wondema kanko himo ɗaɓɓude laamu. Joni ko mo wonno litude fi wata waɗu troisième mandat, on waɗete coup d'état, o daro o appuya on coup d'état, hara kadi ko kanko kadi daroyto kadi o inna yo o mo wino wondema wata waɗu troisième mandat, yo artu kadi waɗa transition kanko o laamo. An Tola Ba, si tawi ɗum ɗon no wawi heƴude e ma, menen ɗum heƴata e amen. Menen si transition waɗay, hina Alpha Condé waɗatamo, hina Cellou Dalein waɗatamo. Ko yo wonu. Voilà. Si ɗon faala, on signalay, mais ça ne va pas marcher parce que je vais terminer le live. Haray ko mi faalama andinde, menen Cellou Dalein ko men faalanamo, ko yo wonu le futur président de la République. Voilà, futur président de la transition. Si tawi non joni hawri, an mo soutenuɗa on padre, himo wawi ƴettude laamu ngun. Yumo yo ƴetta laamu ngun, mais terto Cellou Dalein. Tu travailles pour Alpha Condé, c'est respectable. C'est toi qui n'es pas cohérent dans ton combat. C'est toi qui avais lutté. Ko an lituno fi RPG, wi wondema RPG watta ɗo troisième mandat. Joni non, a arti a soutenu, a wondidi e RPG fi waɗugol, hettugol laamu. C'est bon. Coalition fof no moƴƴi pour dégagugol ɓe ɗo. Moi, je n'en disconviens pas. Mi, je suis d'accord, yen waɗu coalition e RPG, je suis d'accord. Pourquoi? Pour dégager cela, je suis d'accord. Voilà. Mais wigol wondema e waɗe coalition pour que wiyanoɗo watta troisième mandat, yo artu waɗa non joni transition. Moi, je suis pas d'accord. Mi innuma on ɗum, si Cellou jaɓaneno ɗum ɗon, min tigi mi accitay Cellou. Parce que are mi andi il nous a trahi. Mais onon, mi anda si tawi hawri yiɗon andi tigi, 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 tigi ko honɗum woni politique. Je vous assure. Yiɗon wadde politique mum on sans conviction. Mais pourquoi imposa an inna wondema ko ma Cellou waɗa ko falɗa kon? Parce que Alpha Condé no nelma, pourquoi? An am sikkude Cellou no wawma jaabade e ɗum. Hiɗa wiide Cellou hino famodire yimɓe, fi yimɓe no janfimo. Ina ya walli to Cellou fimo janfa, ko ya humilier mo fimo janfa. Mi yaali contre cohérence on. Ko janfiɓe ɓen doit ɗe yanande. Ina ɓe janfaki ɓen. Ɓe janfaki ɓen ko yen soutenu ɓe. Ko ɗum ɗon woni ko hani kon. Mais si tawi joni en inni joni en yanane janfaɓe ɓen, accen ɗon janfiɓe ɓen. Mais haray hande kadi en yalti e combat. Haray hande kadi en woni joni c'est-à-dire e facette go. Mo Tola, accen majjingol yimɓe ɓen. Soyons focus sur notre combat. La lutte que nous menons, c'est pour comment dégager le CNRD. De n'importe qui. N'importe qui. Coalition wonɗo wo dégage ɓe. Ko ɗum ɗon men faala. Fewndo ɗo. Transition aroyo on. Hay goto wawata wattude transition sifa mo Mamadi Doumbouya waɗi on. Ça, ça ne se fera plus en Guinée. C'est terminé. Ɗum ɗon wattata hande kadi. Argol daro waɗa décret ji jemma imma fo ara tawta ɗum, c'est terminé. Sa laamike par les armes, a ƴettay laamu ngun, jonnaɓe doit ɓe dirige de leydi ndin, ɓe waɗa charte ji maɓɓe ɗin, ɓe holla ko ɓe faala kon, ɓe lambina ɓe ɓe faala ɓen. Sina ɗum, toi-même tu vas dégager. An tigi e laamu ngun ngu ƴettuɗa ngun, tu vas dégager. Acce modi fi Allah. Mi nani.